Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ini Allah hollataama ko boni e on sonnaajo ɗon. Si ko jawdi le awdi soodoyɗaa, nagge maa baali maa mbeewa awdi, ƴettu waɗaa non, faw junngo ngon ka hakkunde galaaɗi ɗon, janngaa ɗum, inchallah. Nelaaɗo maakataa ko wanaa goonga, Joomiraaɗo no laɓɓini ɗemngal maɓɓe, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." O meeɗaa haalude mbeleeɗe, kala ko o haali ko wahayu, ko tindina yo haalu. Ɗum non haray si ɗum ɗon feƴƴi, a hewti kañum kadi hewti non mbalndi, on tigi waɗa ko Nelaaɗo maaki kon, o inna, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." Si a wi'ii ni, haray inchallah howay kowle ɗen haa woni haa ɗe tiiɗa, kuuru on tiiɗa, hara gooto waawataa ƴawde, waawataa naatude, si ɓiɗɗo on arii ka nder hoggo ɗon, inchallah o gaynay haaju. Si ɗum waasii wonde, si ɗii ɗoo piiji fof waɗaaka, ɓiɗɗo on nde mo jibinoyee, musiɓɓe julɓe, ko e saabeere o jibinoytee, saabeere non eɗen anndi arnge o naatay, naatunge o bonnay. Ɗum non haray ko laabudda. Go'o, fuɗɗoren taw ɗum ɗon. Si tawii non jooni en arii haqqe maa an, haqqe sonnaajo on e dow maa an gorko on. Go'o, go'o, an tuallimaha. Ko nde a janngintaa mo taw. Parce que eɗen heewi fuɗɗorde piiji goo, ñaamugol e yarugol e ɓornagol, ɗum fof arete mum. Kono musiɓɓe julɓe, diina kam ɓuri himmude taw. Wanno Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no inni, "Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Onon julɓe, dande ko'e mon, dandon ɓeynguure mon yiite. Dandugol ɓeyngu mum yiite, wanaa yahoygol yeeso Allah, inna min ɓeyngu an naatataa yiite. Allah ko ɓeyngu an ni, ko min ni men waadi. Joomiraaɗo alaa haaju e ɗum, ko mari haaju ko hombo rewnoo mo, o naada mo aljanna, ko hombo yeddunoo mo, o naada mo yiite, tawa ko nunɗal, wanaa tooñe. Ɗum ɗon haray go'o go'o jannginaa mo. Si o janngaano ka mawɓe makko, haaniino kala jibinɗo. Nelaaɗo maako no, "Muru abnaakum bis salati li sab'in fadribuhum alayha li ashr." Yamiree ɓiɓɓe mon ɓe, ɓe juulee duuɓi 7, si ɓe timminii 10 ɓe juulaali, piyon ɓe. Tawa o jannginaama ka baaben makko gila ko mo duuɓi 5. Ɓay enen hannde, ɓiɗɗo mo duuɓi 4, normalement, hay duuɓi 3 no duwaa naadeede lekkol, no duwaa naadeede ka janngirde. Wan non paykoy koy hannde no jogii ƴoyre ɓuri ñannde goo non. Alhaali on no sansi seeɗa. Tagudi ndin, ko aran ɓe ɓurno tiiɗude, kono ƴoyre nden ko hannde ɓuri woodude. Haray ɗum non ɓiɗɗo on, jiwo on hara mo eltira ɗum. Amma o eltaaka haa a yehi a ndaari an a tawi jiwɓe aduna on fow, jiwɓe hoɗo ngon fow, jiwɓe saare nden fow ko oɗo jiwo ɓuran ma. A yehi ka mawɓe makko ɓe a lanndike yo ɓe resine mo. Ɓe resinii ma mo ari anndaa ko ɗum firti, ko a yehu yeetiɗaa baaben makko, Allah no rondunoo on ɗoo donngal haa yeeso makko yawmal qiyama. O hasuboyay on e mu'un. Jooni non jongi hannde mi faala yo rowtiro ngal ɗon donngal fow rondinon mi min. Ɓay faamaa jongi ñannde sonnaajo maa on hewti ka ma'a, haray ko an ɓuri mawnude haqqe e dow makko. Ɗum ɗo firti, a ɓortii mo, ɓorti haqqe baabe makko e dow makko, a ɓorti haqqe jummo makko e dow makko. Jooni ko an jeyi paar njano on. Sa wi'ii mo wata o yahu ka maɓɓe, sellantaa mo ka o yaha. Sa wi'ii mo wata o okku ɓe goɗɗum huunde nde jo'unuɗaa mo, sellantaa mo ka o okka ɓe, sinaa tuma newnuɗaa. Ɗum ɗo holli, haray a ɓortii ɓe ɓoggol ngol, a ɓornii ngol ka daande maa. Jooni non ko honno sa tawoyi Allah subhanahu wa ta'ala, tawi ɗa yeebi haqqe oo ɗoo sonnaajo? Wi'oya Allah subhanahu wa ta'ala honɗum? Ɓayle waawon faamude. Hay e gooto naatoytaa aljanna tawa no ñawli yahoowo yiite banto haa ngo yoɓee. Ɗum ko wonɗo woy wonɗo hay julɗo keefeero. Naa fii kay hakkunde maa e mo wonduɗaa ka nder suudu, eɗen anndi haqqeeji non non ɓurata woodude. Haray kadi wattani yiili ko waɗata nun si tawii ɗum ɗoo moƴƴa. Alhasana taaniraawo Nelaaɗo, radiyallahu anhu, gorko gooto ari ga makko, o inni, "Ya hafida Rasulillah, indi bintun qad balagat sinna zawaj, man ra'ayta an uzawwijaha iyyah?" Qala lahu Alhasan, "Zawwij ibnataka ila taqiyyin, in ahabbaha akramaha, wa in abghadaha fala yazlimuha." Gorko gooto ari inni, "An taaniraawo Nelaaɗo, min dey miɗo mari jiwo hewtuɗo duuɓi reseede. Jooni non, yimɓe no toraade lan, ko hombo yi'uɗaa yo mi resin mo, hombo yamirɗaa yo mi resin mo?" Alhasana jonni mo alamaande ɓurnde labeede. O inni, "Resinoy ɓiɗɗo maa on gorko huloowo Allah. So yiɗii mo, teddina mo, so añii mo, tooñataa mo." A waawen faamude ɗoo, si tawii wonii a yi'ii goɗɗo no jogii jawdi, a yi'ii goɗɗo no jogii darnde, a yi'ii goɗɗo no jogii oto wii labaangi, a yi'ii goɗɗo no jogii galle wii fotungi, a ɗay ko ɗum ɗoo powɗu maa haa resinɗaa mo ɓiɗɗo maa on, ko yi'oyɗaa woo ko a waɗi. Sayyidina Omar inni, kala ƴettuɗo ɓiɗɗo mum okki faasiqiijo, kanko taƴi enɗan hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗoo ko laabudda taw ɗum ɗoo. Si tawii ɗum ɗoo woni, inchallah, haqqe ɓiɗɗo maa on hettoya haqqe mum on. Sa suɓii gorko huloowo Allah, a resinii mo, si Allah jaɓii o hettoya haqqe makko on, sinaa ɗum le kadi o tooñataake. Haray ɗum no jeyaa e haqqe arano mo an gorko on joganiɗaa ɓeyngu ma, nde janngintaa mo diina makko si o anndaano. Si mo annduno, nde rewtintaa mo ɗum sowno yo sowno, jooɗoɗon sifondiron. Jooɗoɗon sifondiron e ko honɗum diina mon yamiri. Haray diina on no ɓuri himmude ko himmi. Ko laabudda, kono neɗɗo so janngaali, o waawataa rewde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko sonkataa ɗo an gorko on, immi juula, a hollaali mo no salligoree, a hollaali mo no lonngal lootortee, o ardaano e mu'un kadi. Ko o arno ko simple jiwo ari, kono non wanaa ganndo few, ko hay lonngal o tindinanooka ka maɓɓe. Ko ɗum ɗo fof non ko a waɗɗi, no waɗɗi. Ɗo ya ɓatto mo e mbalndi, lanndii mo taw fii lonngal. O sifano ma, ndaara si ko non, alhamdulillah, si wanaa non, jannginaa mo haa o waawa. Jannginaa mo haa o waawa. No sella ka yahon hay lootoɗon onon ɗiɗo. Lootoɗon e miran gooto, ko waɗi non si tawii hiɗa hersa, tawi hiɗa hooli, hiɗa mari diina an ko a tedduɗo, Nelaaɗo ɓur ma ɗi fow. Nelaaɗo ɓurno ma hersa, Nelaaɗo ɓurno ma teddude, Nelaaɗo ɓur ma yiɗeede ka Allah. Ko Nelaaɗo woni woopitata ko waɗi, Allah no jaɓani mo. No yaafanii mo ko yawti e ko arata fow, si tawii o ari meeɗi faljude. An non ko na reenaaɗo few, an e min na en reenaaɓe few. Jooni non, haray ko waɗɗi ma tawo e on sengo, ngon sengo ɗon, ko ya eto haa annda sonnaajo on no anndi kala ko honno lonngal lootortee, ma lootoɗon, o ndaaray no lootorɗaa non, o waɗa, inchallah. Kono no heewi kon e yimɓe ɓen, tefaa hannde fii ɗum, ɓe sikka janaaba ɗum ko, masalan, ko nawnaare hun tun ko woɓɓe goo ɓe fina ɓen heɓata kun, ma ɓe asinkiniiɓe e diina tun hawrata e makkun, kamɓe ɓe tawaaka ton. Annda ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon moƴƴaali, haray soba suman moƴƴaali, hiɗen anndi soba suman alaa, haray suudu alaa. Tawi tun soba suman boni, maadi moƴƴataa, ñappoodi moƴƴataa, na fii plafond sakko kaaro, feewoyta, hay huunde feewataa. Ko soba suman on duwa tiiɗineede, duwa dankeede. Ɗum non no jeyaa e soba suman ngurndan mon ɗan. Ndee ɗoo huunde tawo hara sonnaajo on senngo diina ko wiyetee piihoy cewkoy, wano lonngal en, wano salligi en, wano taamamuyee en, wano ma mashu alal khuffayni, ma mashu alal jawrabayni. Sifa ɗii piiji ɗoo fof haray mo, iɗa anndi mo humpitii. Lutta non jooni wongol mo cernoojo mawɗo, yaltoowo waajo yimɓe, o maa ɗum hara o hewtaali on martaba, kono non hara kay bete diina makko kan himo anndi. Kono non, tawi an ko woni haaju maa o e makko, ko piiji maa ɗin tun, ko yo defu, ko yo woppu, ko yo mbalndi ndin wata o salo, gasi, haray timmi, haray timmi, ɓay hiɗen anndi kay ɓuri heewde worɓe ɓen, ko ɗum ɗoo woni haaju mum, si ɗii ɗoo timmi tefa haaju Allah on. Annda non wallahi, si a faalaka maayo moƴƴu, a etoto taw haa sonnaajo on annda Allah subhanahu wa ta'ala, o hula Allah subhanahu wa ta'ala. Si o anndi Allah, o huli Allah, hara a mali. Jooɗiɗaa o, yahuɗaa o, haray inchallah, Joomiraaɗo inni, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaybi bima hafiza Allah." Ɓen ɗon ko reenuɓe ko Allah rennini ɓe kon, ɓe hulataa. Tawi ɓe moƴƴi, si moƴƴaali non, bone waɗa. Ɗum non go'o, en haali ko ya janngin ma gorko on. Ya janngin mo haa o annda, ma rewtinaa mo ko o janngi kon, bete a wata o yejjitu. Kono non ganndal ko ko yiɗon, Nelaaɗo maaki Qur'aana ɓurata yaawude fuutaade idii puccu saanaangu. Maanaa puccu non yaay ko ƴakkata ɓoggol doga. Kono non Qur'aana kan ɓuri yaawude ɗum fuutaade. Nayo ko yo ayne. E kadi no ari e hadiise ɓe inni ala, ɓe yi hollaama bakkatuuji mofte maɓɓe. Ɓe yalton bakkatu ɓurɗo mawnude, aaya Qur'aana ma simoore Qur'aana neɗɗo hunji no yejjiti. Jaka non, si a jonnaama ɗo jiwo hunjiiɗo wano Qur'aan, ma jiwo hunjiiɗo feccere Qur'aana wari ka ma, jaka a heɓii lowre. Ɓay na, sa wedditike haa boni ka, ka ma bonoyi, holli ko a wedditi. Haray ɗum non, janngugol ngol, si feƴƴi, Nelaaɗo maaki, "An tut'imaha idha ta'imta." Ko ya ñammin mo sa ñaami. Anndi non enen tellement hannde ko alhaali on hulɓini. Yehiino haa tawi jooni worɓe ɓen anndanɗaa hoore ma ko woɓɓe ɓen ko ɓe ma innay ma ko hay sa ñaamaali ko yo ñaamu. Ka ko faalaa kon kadi maanaa doolindiro wayno si naatay ton. Surtout non sa suɓoyi ka ka joomiraaɓe jawle ɓen, a suɓayi ka ka joomiraaɓe diina ɓen. Ɓuttoɗaa ko waɗataa ka galle. Ɗum non ñammingol sonnaajo on no waɗɗi ma an gorko on. E kadi yeeso maa ngon hara no hentanii mo. Tawi ko ñammingol tun kono yennay, waalay ŋerŋude, waalay yennude, ɗum ɗo moƴƴaali few. Wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗon labaaka. No heewi e men non enen, ko ɗum waɗi, si tawii ɓe heɓaali diina ɓen, hano ɓurni njaatagol e dow jombugol. Ko fii honɗum waɗi? Ko kotiraaɓe e kaawraaɓe e bappiraaɓe addiiɓe jombude ɓen o ayni. Ɓen ɗon no ɓe wondiri non, masha Allah, dewgal ngal welaali mo. Jooni kanko o suɓoo njaatagol ngol, o suɓoo laawol ɓurngol bonde. Kono non, si laawol aranol bona, moƴƴaali tun kara, han ɗimmo ngol ronkata bonirde kañum kadi. Ɗum haray no wolandi yeeso maa ngon hara no henti, sa ñamminay, haray ɗo weltondirani. Enen hannde ay, Kala gorko mo yi'uɗaa, sa yi tun gorko e debbo no fewtoni no honkita, ɓuri heewde kon sa tefi a tawa na ɓeyngu makko. Kon, masalan, jofoyaagal naatiino, anngal finere naatiino, haa ƴetti ko harmi kon teddini, ɗum ƴetti ko dagi ko yaaɓaama haa ka leydi. No jeyaa e alamatu sa'a, an yusbiha al ma'rufu munkaran wal munkaru ma'rufa. No jeyaa e alamaande darngal, nde tawata ko moƴƴi kon ko ko añaa, ko añanoo kon ko ko moƴƴi. Ndaaree non enen alhaali on no fewndori non hannde. Njaatigiiɓe, a taway sonnaajo e gorko mum, si no ñaami, e gorko jaatiiɗo mo, si ɓe ñaamidude, mo kala maɓɓe longina, wi'a, nokkay kuyere tew longina mo. Amma nun, an e ɓeyngu maa kanko hay hawtugol ɗum ko en, ɗum no aynay ko haraam. A hawtidataa e makko, a jalidataa e makko. Konngol ɗaatungol alaa, kala konngol yaltungol aynay ngayuuri barmundi. Ko hirɓugol tun, wanaa non yaa akh. Wanaa non yaa akh. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala no mantiri Nelaaɗo sabu newagol maɓɓe. Nelaaɗo kadi maaki, "Khayrukum khayrukum li ahli, wa ana khayrukum li ahli." Ɓurɗo moƴƴude mon onon worɓe, ko ɓurɗo moƴƴande ɓeynguure mum nden. Min Muhammadu ɓuri moƴƴude e ɓeynguure mum nden idii wonɗo wo. Ɗum le kadi wallahi ɗen seedi ko ɗum wonnoo goonga. Sa ndaari janngi ngurndan Nelaaɗo e sonnaaɓe maɓɓe, surtout kamɓe Khadija ma kamɓe Aisha. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, a tawayno enen hiɗen ngoni en retard moƴƴa non e senngo no dewgal labiree. Haray ɗum non sonnaajo on, oo ɗoo woni haqqe ɗimmo, ñaamugo, ñamminaa mo, ñaametee mo tawata ko fewndii ɗoo ñaametee, tawata naayaa woni yooruɗo junngo, haa feƴƴita tawa hiɗa mari a dépensata. Ɓay ɓe worɓe kadi no woodi, hara ɓe mari moƴƴa non, kono ɓe yiɗaa jawdi ndin yaha few. Hiɓe wuddi haa wayi wano gorko gooto waɗira, no waɗi misal e deftere. Haqqen neɗɗo on ko o wudduno ɓenni haa han o hoccaali mbuuɗu on mbuuɗu. So hocci mbuuɗu on, o yiltay mo no inna no foti ko majjuɗaa yiitaɗaa, no foti ko yanɗaa hoccaɗaa, no foti ko juuɗe tuunuɗe e laaɓuɗe jaaɓondirma. Ar waaloɗaa ɗoo a fowtike, goɗɗo meminataa ma hannde kadi. Ɓe inni haa hannde meeɗaa ka yi'eede mo naade mbuuɗu e kun sasahun mbuuɗu on yalti. Haa ɓeynguure makko nden yeli, wo yo Allah Taala war mo non jooni, ɓe firta koy saaku koy ɓe ñaama kon ton kon. O wattaa dépense few. O maayi, kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah faabo, so tawi woni wakkangal wo ko bulle, haray bulle ɗen, wakkangal wo ko ñuuƴi, hara ñuuƴi ɗin kaka walbo woni, wonaa ka leɗɗe. Ɓe yeli yo may, o maayi. Ɓiɗɗo makko non tawi alaano ɗon, o yeeta baabe mum maayi. Ɓeynguure nden fof nelani mo yo artinna, ɓe sikka so hewti ɓe senday kisan. Kono Arabu wi'i, wo alwaladu sirru abi, ɓiɗɗo ko secret baabe mum. Ɓiɗɗo njano on hewti, ɓe holli mo sasahoy koy, ɓe inni jooni baaben maa ko marugol tun ñaamataake, jooni men faalaa sendan en. O inni adde kala ko baaban acci, ɓe mooɓi fof haa ɓe gayni, o ndaari o yi'i tun paquet beer gooto, tawi no ŋappita yeru hondu ni ka ŋappiti. O inni wo yo Allah yurme ben makko, hari ben makko ɓurtinay dépense. Kanko wo yonii mo nde o ƴettata bireediwal ngal, o sappora beer on, o ñaama hara ngal memaali beer on few. Kanko ɗum yonii mo. Ɓe tawi sitta hurnooɗo mayon ɗon lokkitayno kañum, hari sitta on ɗon. Ay, ɗum non gorko kadi naa yo wa'u nii. Naa yo wonu yooruɗo junngo. Parce que Joomiraaɗo Taala ko mantiri worɓe ɓen, ko bima anfaqu min amwalihim. Sabu ko ɓe dépensata jawle maɓɓe ɗen kon. Ɓay si weetii bimbi, ɓeyngu maa no mari 1 million. Hiɗa mari mbuuɗi 100. Sharia no inni ko mbuuɗi maa 100 ɗin yehugol marché waɗɗii, wonaa 1 million on few. So ƴetti non ka 1 million o yehi marché, 100 maa nden hisi, a heɓii debbo moƴƴo, yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo maaki diina maa kan ko pecce ɗiɗi, kala heɓuɗo anndanɗaa hoore maa haqqe, kala heɓuɗo haqqe man, masalan, heɓuɗo diina, debbo moƴƴo, hara Allah walliri mo feccere diina makko, yo wakkilo feccere heddiinde. Ɗum non haray, ɗum ɗo no tawa ton. Si ɗum yawti, e wa an taksuwaha iza iktasayta, holtina sonnaajo on, sa holti. Holtinaa mo conci fewndiiɗi ɗin, conci surrooji ɗin, conci ɗi Islaamu yiɗi ɗin. Hara naa yaa raɓɓinɗino kadi, on sifa eɗen anndi no woodi woɓɓe, ko tuma ɓeyngu mum enti fow holtinta mo. Wonay ɗo duuɓi 2 hara ko haddaande nden bambirte. Ko ñande o enti wo yaha soode hun kompule hun ka luumo, kun naange tappi haa funngiti. Adda jeeja mo fii yo henndo mo kadi. Ko ɗum waɗi, a yay sonnaaɓe goo si enti, no daroo poocanoo gorko on inna mo, sa addaali kompule jowi timmuɗi hara ko moƴƴi, hannde kadi mi heɓitantaa ma. Yimɓe ɓe yana e debbo on ɓe inna wo o moƴƴa, o moƴƴa. Kono non ɗaɓɓiten musiɓɓe julɓe, wata en njinngu. Ñaawiren sabu Allah. An, onon worɓe ɓen, addoyooɓe ɗo marchandise-ji, ka décembre, ka fin de année. Si a addii ɗo marchandise, a tawi fewndo ɗo, si a yeeyaali mo prix moƴƴo, ndungu ko a saatiiɗo perdude. Est-ce que a okkitiray marchandise on ka décembre, tawi yimɓe fof no faalaa mo prix mo woɗɗaa ɓe sooday? Ɓay ndungu marsata. Kaka décembre ɗo ne marsude. Sa addoyi ɗo marchandise, a wantiray mo fewndo ɗon. Sa wantirii mo ɗo wuura honɗum e nder hitaande nden ko arata kon. Awa sonnaajo, so tawi woni jongi ñande o ƴetti reedu, o holtintaaki haa ñande o enti. Ñande o enti, so o feeri kalaare, sariya no tawti mo. Na ɗum aybataa conci. Mo holtintaake ka saawi, holtintaake ka muyninta. Ko tuma enti tun, o heɓaali ɗon kadi hay complet ɗiɗi yonɗi molon. Ko honɗum o haddoytoo ñande o jibinoyi aroowo ɗon on? Woodi woɗɓe goo ko non ɓe wayi, ɓee ɗoo ko la budda feerane kala. Ko non ɓe wayi, neɗɗo ko no wayi wo o jogorte. Haray ɗum non, oo ɗoo kañum kadi, ko yaa tinno holtinaa mo conci fewndi ɗin, conci ɗi anndanɗaa hoore maa, surrooji, conci Islaam. Hara kadi wanaa en faamu. Ka ɓay hijaabu yalti, woɓɓe ɓen no faami, jooni ko yaa addu tun hijaabu jonnaa mo timmi, timmi. Hay tirkoo hun alaa nder, hay wudere ɓeydataake ko jilbaabu tun. Laa yaa. Jilbaabu ko yaltirɗum, jilbaabu naa fii nder suudu dey. Jilbaabu ko o yaltira. Kala ka worɓe jananɓe gasata mo yi'ude. Amma non, hannde, machallah, enen a yi'ay ɗoo gorko, hino waɗi suudu haa gayni, waɗi salon, waɗi télévision. Yaha nokka non, kala ka bandiiru woniri e saare nden fof adda mooɓa ɓe ɗon ndaarugol ballon. Sonnaajo on non alaa hay nokku ka wirnitoo sinaa ɗoo. Wallahi ɗum ɗoo haza zulmun sarih. Ko tooñe ni. Himo duwa suuɗaade worɓe ɓen. Jooni non a ƴettoyi worɓe ɓen a addi haa ka salon makko, woɓɓe ɓen ka nder saamburu woni e yurnaade, wanaa télévision woni e ndaarude. Ɗum ɗoo labaaga ko tooñe moolanaaɗe ɗe worɓe goo woni e tooñirde sonnaaɓe mum ƴettuɓe hijaabu ɓen. Amma so ƴettaa hijaabu kay, hiɗen anndi ɓen ɗon keerol alaa. Ko yi'aa woo hawnaaki. Kono si debbo sonnaajo yi'aa o ƴetti hijaabu, haray no anndaa ko maa o waɗanee kanko kadi nokku ka o waawata foofude, nokku ka o waawata ɓurtinde. Haray ko la budda, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum non ko yaa holtin mo conci fewndiiɗi ɗin, jilbaabuuji fewndiiɗi no hen, e anndanɗaa hoore maa conci kadi vasiiji no hen. Si ko mbasen kadi o faalaa, ɗum fof no hen siɗa hunnani. Non Islaamu, la yukallifu Allahu nafsan illa wusu'aha. Allah fawaali wonkii si hinaa yeru ko ki naɓata kon. Wanaa e sonnaajo on kadi ndaaru, fii no innaa ɗon ngon senngo ɗon no jonnitaa goonga yo holtine, kanko kadi o adda luwaaji ɗi tawata Islaamu wi'aali mo non, Islaamu jaɓanaa mo ɗum, o sattina fii tun yo sattu, haa o bonna innde gorko on, heɓa no o dogira oo ɗoo yaha nokku goo, hawnaaki o haynike nokku goo, o tanƴinike si oo ɗoo seeri mo on ɗon jommbay mo. Ɓay ɗum ko no woodi kadi. Ɗum non ko la budda, ko yo o ndaaru ko o anndi no fewndii kon, ko tawata kanko kadi so o ɓornike ɗum, o yehii ka famille makko on tummbondiri, ɓe fof ɓe fottantaa ko moodi makko ɓuri jaasude maa kanko ɓuri jaasude. Ko ɗin conci Islaam woni e haalde ɗoo. Wanaa yo ndaaru kadi ko ɓeyngu président on ɓorni no yalti ka télé kon, maa ɓeyngu ministre ɓe ɓen. O inna kanko kadi ko sifa ɗum o faalaa, tawi no moodi makko hay si pecce ɓiye ministre ɓe ngalu maɓɓe ngu waɗaama pecce wuluure, moodi makko jogaaki e gootum. Haray ɗum ɗoo ko winndugol sattuɗi, mo winndi sattuɗi ɗi janngataake. Ko piiro tun ɗi addata. Ɗum non haray, si ɗum ɗoo feƴƴi, ka koltuɗo kadi, aren non ka suudu. Honnaa mo e suudu ndu anndanɗaa hoore maa, hara kaka o liibata, hara kaka o fontotoo, hara kaka ɓernde makko ɓuttata, hara naa yaa naa ɗum kadi e cuurun kun anndanɗaa hoore maa, vraiment no ɓetti, haa no haalirmi naane ni, tawa kadi worɓe jananɓe arɗo wo ko ɗon joɗɗinte, arɗo wo ko kanko punnoto, ndaara honno wayi, haa tawa ko fii ɗum yewtete ka tarawto, ɓeyngu kaari no sembi ma himo sewi, fewndo ɗo himo hori ma himo hetti. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo moƴƴaali. Sonnaaɓe nun ko wiyanoo ko yaa, ay so lanto ɓe miran hun, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. So lanto ɓe miran hun lande ɓe ɓaawo wirngallo. Kono enen hannde ɓuri heewde kon feƴƴino on valeur ɗon, feƴƴino martaba ɗon, musiɓɓe julɓe jooni no tooñude sonnaajo on. Ɗum non haray suudu ndun jonnaa mo suudu hawrundu e masala yaadayndi e ngurndan makko ɗan. Wanaa ƴettugol ɗo suudu ndu anndanɗaa hoore maa hara ko kala no eɓɓirɗaa ndu, ko hay qaburu ndu ɓuri ndu yaajude. Ɗum ɗo dey haray kadi tooñe no toon, surtout si mo jogii ɓeynguure, tawa kanko e ɓiɓɓe makko worɓe njanɗuɓe wo, kanko e jiwɓe makko njanɗuɓe wo, fof ko nokku ngootu ɓe ɓijondirta. Haray ɗum ɗo dey Islaamu kadi wanaani yiɗiri, si tawii feere maa no woodi. Si feere maa non alaa, haray ko wi'ɗen kon Allah fawaali wonkii sinaa ko ki naɓata. E si ɗum yawtii, jooni non aren non ka ñalaaɗe. Go'o, wattane yiili, kala resuɗo sonnaajo, hino lanndii balɗe jeeɗiɗi, si ko jiwo jommbuɗaa, o meeɗaa jommbeede, hari ko an fuɗɗi mo jommbude, no lanndii balɗe jeeɗiɗi kanko jeyi. Balɗe jeeɗiɗi kanko jeyi. Enen non, hay en anndaa ko ɗum Arabu no ina ɗum kañum shahrul asal, wo ko lewru njuuri. Enen non wanaa lewru njuuri woni e wonde, ko lewru kaccu, maa lewru bonnindiro inɗe. Kono ɗum finere alaa, binndi ɗen hay nokku alaa. Ko inen sikki njofoyaagal ko ɗum woni diina, njofoyaagal ko ɗum woni finere. Laa yaa akh. Ɗen ɗon balɗe jeeɗiɗi, normalement ko hay golle naa yaa yehu. Sa yehi ka Arabu ɓen to, Si ɓe jombi kamɓe ko lewru, ɓay miɗo anndi wano Libi seeɗa. Lewru o yahata golle, few laamu ngun okkay mo. Ndun lewru ɓe innata wo ko shahrul asal, wo ko lewru njuuri. E woɓɓe ɓe inna usbu'ul asal, wo ko yontere njuuri. E non non musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi tan ko kara han ɗum woodirta, ɓay hay neeɓaali mi yi'i ka waɗi. Gorko resi sonnaajo e jumaare. Mi tawano peera on kadi. Yontere nden ñande ɗimmere, sonnaajo yehi wullitoyi ka almaami on, inno tortike hoore makko. Parce que kanko e oɗo gorko, o taw so jooɗike ɗo haa ɓe heɓi ɗo e ɓiɓɓe, o anndaa ko honno wattiniroyta. Si tawii giggol waɗaali, pata kesal waɗaali ka fuɗɗoode, wonaa tuma nayo waɗi ɓiɓɓe ɗuuɗi, pata kesal waɗoyta. O inni kanko on, o yiɗiraa non. Kan non sonnaajo on ko jannguɗo binndi moƴƴa, tawi non e gorko waaɗo no waawi jommbindiri. Binndi alaa. Sonnaajo on kañum no janngi, no anndi piiji fow, ko janngoyɗo hay ka leyɗe ɗe to. Jooni non gorko on kañum no wayno, innu men no wayno waami ni, hay huunde sinaa no kaalisi heɓorta alaa ko woni e hoore. Anndi ɗum ɗo, wan non Arabu wi'i, "Innal yadal wahidata la tusaffiq walaw kanatil yamin." Junngo wooto kellata hay si ko ñaamo ngo woni. Goɗɗo wata kellirde junngo wooto, goɗɗo nana ko poɓɓi kon ka. Mi sikka ɗum waaway wonde. Ɗum non, si tawii debbo on janngii moƴƴa, gorko on anndaali hay huunde, musiɓɓe julɓe, ko junngo wooto ngo kellata. Si gorko on no janngi moƴƴa, debbo on jannga, no gasa yurmeende Alla ɗon ñeeñinoo. Kono si tawii ko debbo on ɓuri martaba, kara han marsirta. Kara han marsirta, ko ɗum no lannda alkifu e dewgal, yonondirgol, hara ɓe yonondiri. Gorko on no yoni sonnaajo on, sonnaajo no yoni gorko on, dewgal ngal marsa. Si goɗɗo maɓɓe, gorko no waawi ɓurde sonnaajo martaba buy non, kono kanko o jippito, o ne'ira mo doy haa oya woowa ko faalaa kon. Kono ɓuri heewde kan e sonnaaɓe ɓen, si ɓe ɓuri gorko on martaba, ɓe ɓuri mo ganndal, haray kara han marsiroyta. Ɗum non, haray no lanndii ɗo yontere nden, ko kanko jeyi. Si ko debbo iwɗo non, tigganooɗo serta, jommbuɗa, ko balɗe 3. Hara ɗum ɗo kadi waawen, masalan, faamude ɗum. Hara naa yaa tooñu ka fuɗɗoode. Ñande ɓeyngu maa hewti fuɗɗoɗaa mo tooñude. Ko ɗen ɗon balɗe 7 maa ɗen ɗon balɗe 3, ko yaa jooɗo ɗon an e makko tun e suudu. Ɓay mi yi'i wano Libi ka Arabu ɓen to, kanko e ɓeyngu makko ka ɓe naati ka galle ɗon. Ko hay gooto sinaa addanooɓe ñaametee yatan taƴitira ɗon. On le kadi ko arka yaasi, si sonii, gorko yalta jaɓa ñaametee on naada, ferma baafal ngal. Neene gooto makko naattaa ton, yumma makko naattaa ton, baaba makko, baaba hay gooto maɓɓe naattaa ton. Ko kamɓe ɗiɗo tun woni ka nder suudu, ɗon haray ɓe fuɗɗike anndidirde jikkuuji. Kono enen wanaa non, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si jom goo, e wano ka men to hari, e ko ƴettugol jomba halfinoya yummira ɓurɗo nawyude o. Jomba halfinoyee ton. Si wonii haa bimbi kadi ɓe inna ko nattungal jomba. Onon addon hannde innon on nattay kadi. Ay musiɓɓe julɓe, en alaano ƴoyre. Debbo on no wona ɗo hitaande o yahaali ka suudu moodi makko. Goɗɗo resayno ɗo haa immo yaha voyage, maayiroya non, hara meeɗa anndude resi. Ko ɗum waɗi giggol alaa. Giggol alaa e dewle men ɗen few, so wattani yiili aranɓe ɓen debbo alaa few. Ko jannguɓe français ɓe fonctionnaire on, ko ɓen e ɓeyngu mum jogii giggol. Amma janngunooɓe arabu, ɓay ɗon anndi taaliba men. Naɓanooma taalibaaku, haa woni fayda njofo. Kayda ɗo no uggini. Ronnoto satalde ndiyan. O suusataa takkitoroode nde. So takkitoyto, o accay nde ɗo, o yaha o takkito e ɓaawo ndiyan. So o naata e hurgo, o suusataa nde meemude. O ronnoto waadu haa ndiyan saaƴa. Ɓe jaɓa ngo ɓe ɗuwo haa ɗan helta, ɓe jonna mo wuɓɓina conci ɗin. O suusataa ngo ɗuworde. Ko ɗum wonno taaliba men no uggini tun ka yiɗaa ɗuwo, no waɗi kufu nun tumbitii kun e paɗal pettu, no wicciti loope hay ɗuure. Alaa ƴoyre fes. Ɓe ndaara non jiwi kadi ɓurngi saññinaade ka ton, ɓen na ɓe hawtindirɓe. Gorko ɓurɗo on nde njofo no uggini, anndaa ka aduna fewndi. E debbo ɓurɗo bewde ka hoɗo ton, si hawtindiraama e dewgal, e anndi ko fitina men min ɗon, wanaa dewgal o woni ka ñaawe ñande, o ñande kiikiiɗe wonde waɗde. Yaada, ɗum non haray, ko ya ɗen ɗon balɗe, ko ya joɗɗo woowinaamo, yewton, woowondiron. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen dewgal no faamirɗen dewgal, e no dewgal woniri ka sharia no woɗɗondiri few. Sharia kañum ko mo ittondira sawteende, ko ɗum si ɓe inna anndanɗaa hoore ma ko al anisa, ko ittoowo sawteende. Ittoowo sawteende. Kono enen, masha Allah, hiɗon anndi, miɗo anndi, hecca en. Kono non yaama jo, ko wona e haalaneede, ko yaama jo, mo Allah yurma o kañum wurta. Ɗo e bone waɗde. Ɗo e bone waɗde. Ko ɗum wona e haalaneede. So tawii kadi non unooɓe suuɗindiri ley nalde ko ɓe unata laaɓata. En ɓooyi takkaneede fii affaire dewgal kay ɗum hay a yi'ata ɗum e khutuba juma, a yi'ata ɗum e darsuuji ceernooɓe men. Si ɓe hewti hay ka ɗum haalte, si ɓe firde Qur'aana ɓe na, yo Allah surru en, ɓe feƴƴi ɗum ɗo memataake. Wo kamɓe ɓe hersa haalugol sifa ɗin piiji yeeso yimɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo Allah halfinnoo, mo Nelaaɗo halfinnoo, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no innuma ya yottin ko ari e maa kon. Ya yottin. Nelaaɗo kadi maaki, "Ballighu anni walaw aya." Mo ɓe mo yottina ɗan hay si ko aya gooto. Sawi ko resindirɓe tawɗa, no woodi aya ɗon, ma hadiise ɗon, mo duwaɗa yottinde. Yottin ɗum ɗon. Kono enen, ceernooɓe ɓen no ruuɗani haalugol fii dewgal ka yimɓe tumbi. Ko non waɗi, wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e iwtirɓe ɓaawo ɓen, parce que ɓe inni si lanɗo dogi, mbatula wiiray. Si lanɗo dogi tun, mbatula wiiray. Haray ɗum ɗo no lanndi, ɗo kadi, e ɗee ɗo balɗe si feƴƴi non, si mo mari siinaaɓe, on tuma non senndanaaɓe ñalaade ɗen. O wi non ɗo, Nelaaɗo maaki, "Man kanat lahu imra'atani, fa mala ila ihdahuma wa taraka al-ukhra, jaa yawma al-qiyama wa shiqquhu ma'il." Kala marɗo sonnaaɓe ɗiɗo, o ooñii e oya, o acci oya, yawma al-qiyama o arata senngo goo ko paralyse ngo, senngo goo ko mayngo. Ko ɗum woni alamaande kala marnooɗo sonnaaɓe ɗiɗo ma ɓuri, o ooñii e ɓe, oya, o acci heddiiɓe ɓe. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yeeti on, "Alan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." Allah inni on waawataa nunɗude hakkunde rewɓe. "Falan tastati'u, falan tastati'u," meeɗataa hattande wawde, "an ta'dilu bayna an-nisa," nde nunɗoton hakkunde rewɓe, "walaw harastum," hay si ɗon rerɗani, kono non, "fala tamilu kullal mayli," wata on ooño kala ooñagol, "fatadharuha kal mu'allaqa," accon oya wano sasa wengiiɗo tun mo alaa haaju, mo gooto alaa haaju e mum. Honno woniri? Ko an non hiɗon anndi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo waawataa fonnude yimɓe ɗiɗo e ɓernde kara ham, mettay fii. Ko honɗum wonta ɗum? Sonna, ay, mo no jogii sonnaaɓe ɗiɗo. Oo ɗaa wo ñande woni ñalaande mum nden. O yahay o ndaara omelette, o ndaara bifteck, kala ko o anndi ñaametee hun no waɗi vitamine, no wela moodi makko, o prépara ɗum. Suudu makko ndun, o urna ndu, o ɓorno haa laaɓa, o looto haa o laɓe, o makiyo haa sikka ko huurul ayn. O habbo moodi makko. E oo ɗaa debbo tiro, ƴettoowo lince ɗe defiri ɗen, hara ɗe luuɓi basalle, ɗe luuɓi piiji fow. O ƴetta ɗum, o tiro. Moodi makko naata tawa suudu ndun no lammi par, hindu haaɗi tak, hindu luuɓi dus. Est-ce que wonkii ki waawa yiidude ka uuri ton e ka luuɓi ton gootum? Ko ɗum Allah inni, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa." Wanaa ya anni ooñoɗaa. Fonnuɓe ka ñaamugol, fonnuɓe ka yargol, fonnuɓe ka ñalaade, fonnuɓe piiji ɗi fow. Kono non wonkii maa kin ko ɓuttata ka o uuruɗaa kon, ɓuttata ɗum ka luuɓuɗon. Abadan. Ko ɗum Allah inni, "Walan tastati'u." Ko ɗum ɗon woni, wanaa ya ooño dey ka conci maa, ka danki maa, ka piiji goo. La, ɗin ɗon fow ko ya fonnuɓe. Nelaaɗo no marno sonnaaɓe jeenayo. Ɓe ƴettayno dépense. Ɓe waɗa pecce jeenay fotooje. Ɓe nodda sonnaaɓe ɓen, ɓe ƴettu, ɓe fow ɓe ƴetta. Nelaaɗo maaka, "Allahumma haza qasmi fima amlik, fala talumni fima tamlik wala amlik." Allah, ɗum ɗo woni feccoore an nden e ko mi jeyi kon, e ko mi jogii, ko mi fonni. Wata nangira yandi, wata ŋiñiran ko jeyɗaa mi jeyaa kon. Honɗum woni ɗum? Alqalbu, ɓernde nden. Ma summiya alqalbu qalban illa li taqallubi. Ɓernde inniraaka ɓernde sinaa ko huunde waylitotoonde. Ɓernde ko inniraa alqalbu, maanaa ko ko waylitotoo. Ko ɗum ndaaree si innaama asalan al iqlaabu. Ɗiɗe ko anndi on, no wi'ee anndanɗaa hoore maa ko santindirgol laamuuji. Ino woodi kadi al iqlaabu, hara ko janngoowo Qur'aana jooni ka wonnoo nuuno watta miim. Ko waylitugol, ko non ɓernde non ko ɗum nden innde ƴettanaa, ko ko waylitotoo. Naam. Ɗum non haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e si feƴƴii ɗon, haray o haqqe, no jeyaa e haqqe sonnaajo on kadi, on anndi goɗɗum en alaa ƴoyre. Gorko on ƴettay ɗo sonnaajo on, ka naadi mo ɗo e suudu, naa juldeere ɓe yaltidata, wanaa iidiire ɓe yaltidata, wanaa place ɓe yaadata. Ɓe yaadata hay e nokku kanko hannde kadi oo ɗoo no ira ton. To wanaa non ko yaa ndaaru ñalaaɗe goo, ñande marɗaa tan, ƴettaa mo yehon jinndoyon wano ka sera ndiyan, ka banndi alaa non. Si hay si banndi no ton, kono ɓay ko an e makko jogondiri, problème alaa. Jinndidoyon, yewtoron ɗon piiji, giggol waɗay hakkunde mon, dewgal ngal ɓura labeede ɓiɓɓe ɓen njanɗa tawa neene mum e ben mum ko fijindaaru woni hakkunde mum, ɓiɓɓe ɓen ka yaari wara no welti. Kono kala ɓiɗɗo finuɗo bimbi neene mum e ben mum no piirude, o waawataa ɓe senndude. O ƴetti saako o yehi ka lekkol, ko ɗaanagol o yehi, naa janngugol. Ko ɗaanagol o woni e yaade ka lekkol, wanaa janngugol hannde kadi, parce que ɓernde nden boni. Hannde kadi ko honɗum o tawta ka suudu, mandi hannde a ñaamete o tawta. Ɓay neene makko piyaama, neene makko no wullude, no seytini. Baaben makko le naa kañum defata. Ɗo no laaɓani mo so iwti lekkol ko yo ɗaɓɓu ko ƴakka, ñaamete alaa. Ko ɗum watta hara ɓeyrude ɓiɓɓe ɓen bona. Ko sabu anngal toppitagol men enen ƴettindirɓe ɓen, waɗen no Islaamu yiɗiri non, waɗen no labiraa non. Haare musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo jannguɓe nasaara. So a yiidii ɓe ɓeyngu maɓɓe tun annda hino welduɓe. Si gorko on no faalaa soodoyde conci, no yaadude e ɓeyngu mum, ko ɓeyngu makko suɓotoo couleur weloowo mo. Ɓe yaha ka tailleur on, ɓe ɓanna catalogue on, ko debbo on suɓotoo modèle ño'eteeɗo on, ko gorko moodi makko ɓornotoo. Ñande sonnaajo on soodoyta conci, o yaada e moodi makko, moodi makko suɓoto couleur weloye ɗum on. Ɓe yehi ka tailleur jon, ko moodi makko suɓoto modèle on. O hatta ɗo, hatta mbele nduru waɗa ɗo. Enen non anndanɗaa hoore ma o yimɓe diina tun ɓen. Masha Allah, innumi on ko no wonta njofoyaagal ngal no ɗuuɗi e mum. O yaafoto si konngol ngol no metti. Kono non, haray ko en siɓɓe, ko en huunde wootere haalindiranen goonga. Kono non ko ɓooyaa mawleede. Si tawii tun anndanɗaa hoore ma temme si nde muynitaaka nde ndikkata. Temmere, ko sa yi'i docteur taƴoowo koyɗe, ko sa ari ɗa jogii temmere, wota o yiɗa tampa, o ƴetta conndi ndin, o junja ka hoore temmere ɗon, o lootaali fuu, o haɓɓa. Koyngal maa ngal taƴay woni. Kono docteur tigi tigi on, sa yehi, o penga juuɗe maa ɗen ka danki, tota fuuto mo. O ƴetta fuuti e saabunde, o yirga temmere haa ƴiƴa yalta. O ƴetta ciseau, o kuppa seraaji ɗin fop. O adda non alcool, o fitta haa yoora, o adda non conndi, o waɗa, o haɓɓa. Gite maa ɗen hannde fottoyɗo e maa ka yaasi o, a sikkay kulamba ƴakkumba ñama ko. Haray ɗe wojji coy, kono non inchallah nder balɗe haray e ndikki. Ko ɗum woni docteur. Docteur mawloowo, nayo gooto, nayo nawnuɗo seytin, on docteur ko waroowo non, na ñawndoowo yaa. Ñawndoowo on ko ñawndiroowo masalan no waawiri non, na ñawndiroowo no faaliraɗaa non. Ɗum non haray no lanndii musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngal ɗoo dewgal, e enen worɓe ɓe yen tinno heɓen finere. Immagol ma bimbi, yaha golle, e wonde hara ɓeyngu ma immaaki. Yaha golle, wonoya ton haa telen kiikiiɗe arta, rewta imma ko ndaaroowo balon, o rewta ndaarugol balon, imma ko yaroowo ataaya, o rewta ka payanun saggina, o ɓay ka makko sagginoytaake. O jooɗoo ɗon e yargol ataaya, o hiira ɗon haa e 23 heures, haa debbo on ɗaano. O immoo kadi, o ara o findina sonnaajo on, o inna yo wulnitano mo maafe, yo wulna mo ndiyan ko lootora, yo waɗu ɗum e ɗum, si o inni watta o yana e makko piya. Wallahi, oo ɗoo ko gorko tooñoowo woni, o haanaano resude tawo. O ko duwanooɗo ne'eede si resine. Sonnaajo on, si tawi o yewtidata e worɓe jananɓe, ko an moodi makko ittanoo mo sawteende, an kadi jooni a dogii mo. Wanaa ñalorma yiidoto, wanaa jemma naatata law. Ko hombo ittata oo ɗoo sawteende? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallahi ɗum ɗoo labaaka few, no ko jikkuuji men kaanari. Jikkuuji men ɗi anndanɗaa hoore ma, wanaa Islaam ɗi iwi, wanaa e Nasaara ɗi yiiraa, wanaa hay e gooto e yimɓe finuɓe ɓen ɗi yiiraa. Ko yiiraa ɗin ɗon, ko tindinooɓe on tigi wo naya jalidu e ɓeyngu ma, sanaa ɗum o yawoto ma, maa sa fijidi e ɓe kikkiɗi ƴakkete lince. Ko ɓen rondiiɓe ɗii ɗoo konnguɗi, ko ɓe naadi yimɓe ɓen e ɗum. Haa woɓɓe yaltini konngol ɓurngol hulɓinaade, wo si aaden lunnike ɓeyngu mum haray o harmanii mo. Subhanallah. Subhanallah. Hadha jahlun azim. Wallahi majjere mawnde ngol ɗoo konngol iwi e mum. Ko ɗum waɗi si tawi inna, mo inni mo fijidi e ɓeyngu mum haray bone waɗi. O ƴetta ɓeyngu makko waɗa fii mo soobee yaha o ɗaɓɓa e mo fijida. Ko an non ƴuuni man cerno. Mo anndaa yo deƴƴu, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Innama shifa'ul ayyi as-su'al. Woni cellal majjuɗo ko yo lanndo. Wota hersu few. Sonnaajo meeɗi arde daroo yeeso Nelaaɗo, worɓe fow no mooɓi, o inni, "Ya Rasulallah, hal ala al-mar'ati al-ghuslu in ihtalamat?" Nelaaɗo, mbela no fawi debbo lonngal so o hoyɗitike? Nelaaɗo maaki, "Na'am, idha ra'atil ma." Hii, so o yi'ii ndiyan. Sonnaajo on hersaali lanndagol Nelaaɗo ɗum ɗoo yeeso worɓe. Nelaaɗo a hersaali jaabagol mo ɗum ɗoo yeeso ɓee ɗoo, holluma Islaam alaa ko hersinii. Ko ko jogiɗen, ko ɗum wiyetee ko khajal, ko njofoyaagal, ko hersa njofoyaagal, na hersa mantaaka. Al haya'u min al iman. Hersa ka Islaamu manti kan, ko hersa ka hersita diina ma. Ɗum non haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tinnoɗen enen worɓe ɓen, jonniten sonnaaɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. No woodi no woɓɓe, sonnaajo on si waɗi ɗum ko fanɗi woo, kanko kadi o ittoroo mo mone, sabu ɗawgol mo haqqeeji makko ɗin. Tinno dey, wata a ñawlo mo. Wata o ñawlo ma ñawloɗaa mo, sona ɗum bone on juutoya jooni woni. An jonnitu mo haqqeeji makko ɗin fow haa ndaara, si tawi ko ɗum ɗo woni borreneedi ndin. Ɗum ɗon marsaali, on tuma non ndaara ɓattoɗaa ceernooɓe ɓen ɓe waajoo mo, si ɗum yawti woɗɗitoɗaa mo e mbalndi, si ɗum yawti, Nelaaɗo maaki, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala inni yaa piyu, sa tawi moƴƴataa si wonaa non. Nelaaɗo non maaki ko piggal ngal barminta, naa piggal helayngal ñiiƴe, naa piggal helayngal junngo, naa piggal ɓoray taƴa bonnayngal nowru maa yitere. Ko piggal hulɓingol. Jooni non ayɓe Islaamu hannde a nana hiɓe inna, wo ko honno Alla yamirirta gorko no waawiri debbo ni yo pii mo. Wo ɗum waɗi droit de l'homme alaa ka Islaam ga. Tawi ɓe faamaali. Musiɓɓe julɓe, Arabu wi'i, wo indama yudhkaru al-uma yustahsanu al-awaru. Indama yudhkaru al-uma yustahsanu al-awaru. Saanga mbundan haalete, ɗokkoyaagal no moƴƴi. Ka sonnaajo on, si gorko on piyii mo, jogitike mo, dépensii mo, dankike mo, no ese ɗum ɓura moƴƴude. So piyaali mo, accitii mo, tawi o nawyi, o wansi, gooto faalaaka mo, o luttiroyani, o alaa moodi, o alaa dankotooɗo, kanko tun e suudu. Haray piyeede wona ɗon danke on ɓuri moƴƴude. Ɗum Arabu wi'i, saanga ngundan haalete ɗokkoyaagal no moƴƴi. Si innama kaari, ko on ko bunɗo, kaari on ko bunɗo, kaari on ɗon ko ɗokko. Hara ko on woni patron on fewndo ɗon. Ko wi'aaɗo ɗokko on. Ɗum non ko ɗum ɓe inni, debbo piyaaɗo woni ka moodi mum ɓuri moƴƴude debbo accitaaɗo jooɗoyi ka alaa dankotooɗo, tawi o tiggataake hannde kadi. Hara ɗum non, laa budda, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen jonte min sonnaaɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin, haa yaama jo Allah subhanahu wa ta'ala no yurme en, yehoye en, wata yeho yeeso Allah ɗo sikken en gollino yehen ɗum fof yoɓire ñamaande. Ɓay anndon no woodi yehoyoowo, o hasube haa gasa, Allah ndaara mo, ko jarribagol mo, inna mo yo yehu aljanna. O fokki tawte faa fii ɓeynguure, hino non ɓeynguure dolle ɓaawo makko. Ɗon e ɗon, ɓeynguure nden ara daro yeeso makko, inna joomi amen ñaawo hakkunde amen e o. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni non Joomiraaɗo ñaawa hakkunde maɓɓe, lanndoo mo ko honno woni de, sonnaaɓe ɓen inna menen haaju makko fof timmuno, ɓiɓɓe inna menen haaju makko fof no timmuno, ko men waɗaali o piyay men, haaju ma an Allah men o golla, o yamiraano men, o haɗaano men. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala senda moƴƴere makko nden, sendana groupe on, ronka yonande e gooto e maɓɓe, ɓe fof ɓe ƴettee ɓe bugee yiite. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Wi'u ko woni perduɓe, anndu ko woni perduɗo, ko perduɗo hoore mum, perdi ɓeynguure mum ñalawma darngal. Haray hittinen musiɓɓe julɓe tedduɓe, wondiren no labira, jokkondiren, hara naa mo bee men yo porfitu tun e oya. Porfitugol e sonnaajo on haa o nawya haa ga, maa sonnaajo on porfita e gorko on haa si jawdi ɓuytike doga. Hara ɗum ɗon labaaka few, ɗum ɗon moƴƴaali. Ɗum ɗon miɗo tanƴini tan on koko muuti jooni, inchallah. Ɓay non hiɗe wondi kadi e ceernooɓe men woɓɓe goo gaa kadi, hatta kamɓe kadi ɓe watta hoore ɗon, inchallah. Kala ko tawi ko faljere, yo Allah hollu en ko woni goonga kon, arsika en jokkude goon. Kala ko tawi no feewi, yo Allah arsiku en tabitude e dow ɗum ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وسلامه، وبعد. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Ay musiɓɓe tedduɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, luɓuɗo en ngurndan, newnani en tawtondirgol e oo ɗoo radio mo tawata si haalaama e muuɗum, hito kon saakitoto yaha e nokkeeli heewuɗi. Hiɗen ɓeyda jarnude Allah e ɗin neemaaji makko ɗi limataako, du'ano annabiijo on mo tawata du'anagol ɗum ko dewal sar'inaangal. Men hiwro on kadi hiwraango islaamuyankewo, men toro Allah nde o waɗata kisal e meɗen nokku woo ko wawɗen wonde. Haray musiɓɓe tedduɓe, ɗuuɗaa ɗoo ko yewtee ɓaawo nde ɓee ɗoo karamokooɓe maaki ɗee ɗoo maakanduuji. Haray hiɗen jarna ɓe e ngol ɗoo laaɓugol maɓɓe ɗemngal e ɗii ɗoo konnguɗi labaaɗi e oo ɗoo anndintingol ngol anndanɗaa hoore maa hino nafa accitooɓe haqqillaaji e muuɗum. Hiɗen toro Allah nde Allahu waɗata moƴƴere muuɗum nden e moƴƴereeji yurmeende muuɗum nden, waɗana ɓe golleeji maɓɓe ɗii ɗi ɓe golli ɗoo ka ɓe ɗo balansi moƴƴi maɓɓe ñande yawmal qiyaama, ɗum wonana ɓe sabu naatoygol aljanna yurmeende. Haray musiɓɓe tedduɓe, ɓe yewti en ɗoo konnguɗi ɗi haanuɗen accitude haqqillaaji e muuɗum, en waawataa ruttaade e majji, wonaa ɗum kadi mi nelaa fayda ko hiwragol on tun. Kono no wa'i nii si en ƴiwtindike ka ɓe yamirnoo en ɗoo e oo ɗoo maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, wonde ka musiɗɗo goɗɗo arnoo lanndii Nelaaɗo ko honɗum woni haqqee sonnaajo gooto fof amen e dow muuɗum, Nelaaɗo maakani ɓe, ko nde ñammintaa mo si a ñaamii, e nde holtintaa mo si a holtii, e nde a piyataa mo ka yeeso makko, e nde a taƴataako mo ka suudu, e ko wa'i wano ɗum ɗon, musiɓɓe tedduɓe. Ɗum wonti contraire e dow meɗen enen, sabu waasugol ko ɓe yeeti en ɗoo ko anngal wakkilagol meɗen janngugol oo ɗoo deftere Allah e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, haa ɗum watti en yimɓe ɓe ƴoƴaali, yimɓe ɗaytuɓe, haa majjaɗen ko honno gollitirten ko fotnoɗen anndude ko. Haray, musiɓɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi haa tawi enen jooni ɓurɓe heewde e meɗen ko tuma holtini ɓeyngu muuɗum haa jiɓodi e hoore mum, wonta kañum holɗo mo anndanɗaa hoore ma alaa ko ɓornoo, suddiiɗo o hersira mo tawi ko o yamiranooɓo, si a holtii, holtin mo. Non kadi woniri dépense meɗen o wonti e juuɗe suddiiɓe ɓen, ko tuma ɓe luttini o ɓe okkora en. Tawi hiɗa wi'anoo si a ñaamii ko yo a ñammin mo. Buy meɗen hino waɗi haqqil muuɗum si hawraali e ko weli ɗum e suddiiɗo on, ko piyugol mo, jukkina mo, bonna yeeso makko on, inna ɓaytu mi faalaaka mo, goɗɗo go'o naa yo faale mo. Jatta kala ko wonnoo halal debbo on e juuɗe makko, accita mo. Ɗum ɗon ko ellaaji peeñuɗi, haray ɗen haani accitude haqqille ɗum. Goɗɗo okkirtaake ɓeyngu fii ko piya, si tawii wondigal mooɗon ngal yahi haa tawi ko sertugal e sattugol sertugol ngol e kaanude muɗum e ñiddude muɗum e wondude mum e sunnu. Tawi ko ɗum wona e waɗeede, haray musiɗɗo tedduɗo, si tawi ko jukkuɗo wonno a torataako mo, wota a piyu mo, jukkina ɓandu makko ndun, wota a ɓooru mo, jatta sutura makko on, haray accu mo, jonnita mo ko o tedduɗo, sabu fewndo toroytonoɗaa mo, hari kanko ɓuri teddude e rewɓe ɓen fof ka maaɗa. Haray mi darna ɗo yewtere nden, musiɓɓe tedduɓe. Yo Allah hollu en ko woni goonga, newnana en jokkugol goonga, holla en kadi ko woni meere, newnana en woɗɗitagol meere. Haray eɗe watta konngol ngol e junngo Cheikh Mamoudou Talibé, ɓe ndaara ko ɗum hikkata ɗo. E musiɓɓe tedduɓe, eɗen weltano Oustaz Mouhammad Dieng Diallo e immorde ɓeyditugol ɗiɗo konnguɗi. Jooni haray hiɗon anndi lande goo landano ka juma, Masjid Bilal, kono ɗe jaabaaka. Haray inchallahu lande ɗen hewtii ɗo. Jooni haray mi udditay lay non, lando ɗon inchallahu lande seeɗaaji ɓeyte hoore ɗon. Haray ɗen ɗon ɗe karamokooɓe ɓen jaabooɗi, so tawi woni sa'i mon heddoy kadi, haray hatta ɓeyden si Allahu woni on jaɓi. Jooni no wayni, haray miɗo uddan ɗon lay on ka 4375531, ko saɗi mon ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda. Hiɗen wondi e Oustaz Ahmad Julde Jamɗi. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko tuuli mon? Awa, min faala hiwraade ɗon e ustaasi. A, inchallah. Ko honto e ga won ɗon? Aray ko Manjaay men. Manjaay, naam. Hara hino ɓe yeeso mon nani, bisimilla. Ustaz, tafaddal. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A, aray, ɗon mari hay landa ko lanto ɗon? Naam, haray min weltike e programme on. Allah jaaraama, inchallah. Haray mi jogii landa ko tan kam mi landaade. A ko tooli mon, bisimilla. E landoro si tawi won sonnaaɓe ɗiɗo, si hino o haana okkeede gorko gooto. Sonnaaɓe ɗiɗo, hara honno ɓe waadi? Hara ko neene gootooɓe, yaani hara gooto maa yaali e maɓɓe. A, tawtindira ɓe ka gorko on? Naam. Ok, si no haani waɗde ne? Naam. Machallah, min faami landal ngal non? Inchallah. Inchallah. 4375531 ko saɗi mon ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda, hiɗen wondi e karamoko e meɗen tedduɓe no maake Oustaz Ahmadou Julde Diallo, wonanɓe on fewndo ɗo ni Lomé, Togo. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla ma. On hiirii jam? Na alaa toon fow? Jam toon. Alhamdulillah rabbil alamin. Eyi, haray miɗo mari ɗo ko mi lanndoo on seeɗa. A ko tooli mon? Eyi, hay ko woɓɓe jannga ko wa sitta ko sitta on, ko nomi ayo. Yaafo ɗon haray laaɓa moƴƴa wowlite landal ngal. To ɗo radio ɗum kadi. Aha. Allo, mi inni. Eyi. Haray ko ino on tigi o faalay ɓeyngu ko o janngat ko junngo makko sitta ko sitta on tigi. Jooni. Eyi. Landal ma ngal, mi anndaa si ko network on woni ko mankiri ngon senngo ɗon, kono laaɓa ngam a yaafoto non. Ok. Inchallah. 4375531 ko saɗi mon ko tooli mon ka programme men Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. A ko tooli mon? A, ko min Haruna Sow Tarde ɗo. A ko homɓe? Kono. Naam, bisimilla. Eyo. Mbeɗa heyti on. Allo? Eyi, haray musidɓe tedduɓe, ɗe wondi fewndo ka programme Sitlimete, Oustaz Ahmad Julde Diallo, wondi Oustaz Mouhammad Dieng, Oustaz Mouhammad Ba, wondi Cheikh Ali, Cheikh Abdoul Quddus. Haray ɓe ɗo ɗowtani nga karamoko e meɗen woni Oustaz Ahmadou Julde Diallo. Allo, assalamu aleykum. Haray potite radio on seeɗa wawi famondirde. Allo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla. Jaarama. Na alaa toon? Tante no ɓeynguure? Yedde, alhamdulillah rabbil alamin. Eyi, miɗo weltani Oustaz buy. Allahu jaarama inchallah. En weltani on fota fota ko wonaa seeɗa. Allahu jaarama inchallah. Eyi, en torike Allah, Allah ɓoyno ɗum yeeso amen, min heɓa ɗo ƴewgude haqqillaaji maɓɓe. Amin rabbal alamin inchallah. Donc sabu Nelaaɗo. Aɗa honto ga won ɗon? Minen ko ka wiyetee Ñoomi Albreda. Ñoomi Albreda. Machallah, mi salmini ɓen ɗo fof noon. Aray ɓe fof maɓɓe ila Baara ɗo haa Kerewan haa ka haaɗe fof mi salmini on nani. Inchallah, on jaaraama, inchallah. 4375531. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ƴettee volume radio mon on seeɗa. Ah, min ne. Naam. Mi faala humpitoo mi ko honno Nelaaɗo jommbinirayno jommbooɓe ɓen fewndo maɓɓe. Ko honno Nelaaɗo jommbinirayno jommbooɓe ɓen. Yo min yewtan seeɗa e mun ne. Inchallah. Machallah. Ɓe? E haray min salmini fof mo wona o ma o kala ko wawɗo wonde nder leydi ndin. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum. A ko on toon? Yaram. Nala toon? En ɗum ko mi faala landade ɗo. A ko tuuli mon? Exemple, hara iɗa faala ɗum suka en ɗon no hara on ɗon ko jooma diina moƴƴa no hara no amma ɓe ma ɓen ɓeyɗa an on ɗon teddindiro. Naam, naam, naam. Machallah, min faami nan. Nawa, njaaraama. Njaaraama, weltike ba. 4375531. Ko saɗi mon, ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum. Allo? Naam. Aha. Si on tigi ari haa naati yande men toriki on tigi wattan yiili moƴƴa, sabu no hara naatugol ngol ka layni na ko weli fii. Buy no faala naatude, an si ari haa naati wata bonnu haray time on, sabu Allah subhanahu wa ta'ala wattana yiili moƴƴa. Hara naatugol ngol na ko weli fii, buy buy no etaade, kono ronka e naatde. An no si ari haa naati, haray watta yiili moƴƴa, landoɗaa ko faalɗaa ko hara bonnaali time on. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. A ko tooli mon? Alhamdulillah, na toon? Na ala toon fof? Wala wala. Alhamdulillah, ko homɓe? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko ɓe Banjul. A ko bisimilla mon. Na toon fof? On ɗon fof no e jam? Ko Alaaji. Alhamdulillah, ko weltanagol on ɗum fii yewtere nden, nde weli, nde foti moƴƴa. A, inchallah, inchallah. Ok, jarama. A, mi weltike buy nani. Haray ɓe Banjul ɓen no wullitoo sono fof ɓen no ɓe ronka e naatugol ga, kono hannde no wayi ni ɓe waawi naatude. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. A ko tooli mon? Ala ɗum nen. Ala ɗum nen. On faala hirondirde ustaasi ɓen? A, bisimilla mon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sa waɗa men weltude fuɗɗa e programme ko ɗum fof majjum. Shukran, jazakallah khair. Walla e mon ko fof. Amin. Wa iyyakum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko on to e ga won ɗon? Naam? Ko Serekunda, ko min Mahmoud. Ah, inchallah, ni'ma kun kone, barakallah fi. Naam. Cheikh Ahmad Dia. Aywa, 4375531. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, jarama de. Na ala toon fof? Jam tun. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, voilà, hiwrondirde ɓen e ceernooɓe seeniiɓe ɓen. Awa, hiɓe yeeso mon ni, bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ay, na ala toon? Em, na ala e mooɗon. Jam tun, a programme o weli, mi weltike moƴƴa noon. Ah, on jaaraama, jazakumullah khair. Eey. Mi ko, mi lanndino kadi, mi lanndino binndugol si tuma o, si juulugol e juulirde, ko anndano hoore mon goɗɗo no surra. Ah, ka programme bimbijo ne? Eey. Inchallahu rabbil alamin, hara min dara. Wala yo faltu men ɗum ɗo moƴƴa. Awa, inchallah, inchallah. Eey. 4375531, hiɗe wondi e Oustaz Ahmadou Julde Diallo, Hoore Wuro. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Hetna ala toon? Jam tun. Ɓen to fof na jam? Alhamdulillah. A ko tooli mon? A, mi faala lanndagol ɗo. A ko bisimilla. A, kon mi woodi woɓɓe mi nani ɓe inna wo aray sonnaajo duwaaka wattagol pantalon ka suudu. Ka suudu? Eey. Naam. Yimɓe faalaaɓe ɓeydu laɓɓintinanagol ɗon, yimɓe ɓe moƴƴa, parce que no woodi buy humpaaɓe lanndal ngal. Aha. Eey. Machallah, inchallah. Aray mi nino ustaas en ɗon. Ah, inchallah. Ko Abubakar Maat. Ah, inchallah, inchallah. Eey, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seeɗa, haray men salmini fof mooɗon, wona oo ɗo ma oo ɗo wonɓe e nder leydi ndin. Haray inchallahu hannde ko fii worɓe ɓe yewta kon, inchallahu janngo kadi ɓe yewtana fii sonnaaɓe ɓen. Bee kama si Allahu nani jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko tooli mon? Ah, aray, mi hiwragol ustaas ɓe, inchallah. Ah, ɓe yeeso mon ni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, min weltike moƴƴi, min yii yewtere nden yettii hannde. Ah, aray, miɗo weltani on teri Allah tabaraka wa taala, yo Allah waɗiran on njoɓdi aljanna. Amin rabbal alamin. Allah horintina en ka aljannaaji makko firdaws. Amin ya rabbi. Aray, mi weltike moƴƴi. Ah, jaaraama. E wano minen ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, haray miɗo yiɗi ɓurton men yewtude fii no men ɓurtira heɓde courage wano menen fayɓe ɓen moƴƴi. Kono teliren dañe fayɓe hataay woɓɓe janngay kono anngal gollitirgol ngol hataay ko muskila. Haray meɗen tori e yande toujours pour courage gol menen fayɓe no min heɓira janngugol kadi hay min janngi min gollitiray. Inchallah, inchallah. Haray jazakumullahu khairan. Wa iyyakum, hayyakum. On to wonɗo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ko min Mouhammad Salih wonɗo Sani Sen Sall. Ok, inchallah. Haray hen e programme khasa, inchallah, fi ɗaɓɓugol gandal ngal, si Allahu nini jaɓi. Haray no gasa noon janngo programme en ara noon, waɗo Masjid Umar on, on ko fi ɗaɓɓugol gandal, si Allahu nini jaɓi. Haray min salmini fof moɗon wona o ma o. Allo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, na alaa toon? Na alaa toon fof. Alhamdulillah. A, ko homɓe? Amadou Pula Baka. Baka o ne? Ne. Min salmini e Baka fof na o ma o. Ha ko tooli mon? Wodde kon so Allah laataade. Ha, bisimilla. Kono waɗi laawol siyami ɗin ko fof ara hitaande kala ɓe ɗum tondira ko waɗa sadaka. Hara ko hoɗo ngon? Hara ɓe waɗani ɗum ɗon hitaande. Kala hitaande ɓe fotta e ɓeɗa sadakaaji ne? Eyi. Inchallah, min nani ɗum. Haray min salmini on fof moɗon wona o ma o tigi tigi fewɗo wonde e weltare molanade ko wonta ɗum ko hewtugol Oustaz Ahmad Julde e nder ndiɗo leydi Gambia. Tawa noɓe hiɗen habbinoɓe ɗo tigi tigi. E Allah hoɗo noon newniɗe wonde e fewɗo nini ka programme en Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A ko toli mon? Eyi. Mi fawa iwrade Oustaz Allah. Siɓɓe yeeso mon ni, bisimilla. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Aleykum salam. Jam. Jam to. A hewti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eyi, on jarama, mi weltike moƴƴo. Ah. Wala khair. Ala no wonno ko falano landade. Naam, ɗo wawi landade, naam. Naam. Bisimilla, bisimilla. Haray ko fii ka ɓe maaki ɗa fii ka annabi Nuhu ɓe noddiɓe e goɗɗo. Ko fii goɗɗo on no ɓe noddirɓe goɗɗo on faano ɓe feññinanande seeɗa. Ah, ne? Eyi. Inchallah, inchallah. Mi nani, nani. Ah. Ko on no noddinoɓe goɗɗo ne? Eyi. Annabi Nuhu nde mo hadara men on nane. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E haray jamma on kala woɗo nadde ka lani yo naati kono noon ka mobile tay goɗɗo noddu fewndo sa hara mi wata yewtude pay noon miɗen to piga haray machine on ka téléphone. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Haray hiɗen andi Oustaz Mouhammad Salih ɓe wawali seenade ga, haray ko fatunde woni ko ɓe heeɓi. Ko ɗum haɗi ɓe haray wawi wondugol ga e maɓɓe hande. Haray yo Allahu lanɗo yaafo fati ɓen o naada ɓe aljanna. Allo, assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Allo, assalamu aleykum. Radio. Ɗuyte volume radio on seeɗa. E haray tigi tigi jama on fof no tora wakkilagol hetto programme muhadaraji ɗin. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala toon? Jam tun. En to fof no jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah, jam. Ara miɗo lanndo ɗon, miɗo yalti fii suddiiɗo. Naam. Miɗo faala ɗo nokkugo suddiiɗo. Naam, yo Allah newnu newo jam moƴƴere. Amin. Kono mawɓe wi wo o buumata yeeso ngon, haray ko hoore nden o waata buumude. Aha. Eyi. Haray ko honno warrata ne? Machallah, noon. Ah. Joni en acciday e amir meɗen on Oustaz Mouhammad Souleymane Ba. Ɓe landano en Oustaz Ahmad Julde yer lande hewtude ɗo ɗen. On tuma si tawi won ɗeɗo ɗe jabama, si tawi tan on heddoyi, haray si Allah on jaɓi ha hatta kadi aron e ka téléphone landoɗon ko faala ɗon kon. Oustaz Mouhammad Ba Jom faala haray ɓado ɗum ɗon kisan ceernoɓe ɓen landoɗon ɓe ko landa ɗo kon daren noon. E continue programme o. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adi ko fof, adi en fewtinde ceerno ɓellande ɗen, haray ɗen ƴetta Allah tabaraka wa ta'ala, jarna ɓe moƴƴi e nde ɗo tinnare ɗen, toro Allahu tabaraka wa ta'ala yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Onon kadi heɗitiɓe ɓen fof, Allahu tabaraka wa ta'ala waɗa en fof min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aray lande seeɗa no ari ɗo, inchallah, ɗe wawi ndarude ɗe oustaz. Aray landal aranal ngal ko jeyanoɗe arde ka juulirde, ka muhadara nane. Ɓe ɗo no wayni haray ko jeyaɓe mawɓe ɓen landi, ɓe wi menen mawɓe ɓen meɗen yiɗi, meɗen rerɗi nde men jangata ko honɗum woni wasiye mo on e amen. e on faale ɗon e ngol rerɗugol ɗon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa ba'd. Haray janngugol ngol ko no wi'irnoɗen ñalorma ni, ganndal Nelaaɗo maaki, "Al ilmu min al mahdi ila al lahad." Ganndal ko gila ka on tigi woofa ka woni penuujo ɗon haa ñannde o hewtata ka ngayka ka o surrete ɗo, maanaa ka qaburu. Haray non ganndal no annda yimɓe fof waata wonde catégorie gooto, yimɓe no fuɗɗoda kono ɓe ɓurda wawde. Ko woni tujo taw mo kala no nder ton. Ɓay no ari Nelaaɗo maaki, "Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban." Wonu ganndo, janngi haa waawi. Ma wonɗo e janngude, ma yiɗuɗo janngooɓe ɓen, ma heɗotooɗo janngooɓe. Wata wonu dey njowaɓon sakko halkoɗa, njowaɓon ko seytaan. Neɗɗo mo jannga, alaa e janngude, heɗataako, yiɗa, on ko seytaane tun ni, hay si ko mbaadi neɗɗo o jogi. Ɗum non haray, yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin giggol ngol ka ɓerɗe men. Nelaaɗo no woodi naatuɓe aljanna, naatiri aljanna senngo jihaadi, tawi o waɗaali jihaadi few, ko jokku tun julɓe ɓen ɓaawo yi'i he naafiqiiɓe yiltike, metti mo o jokki ɓe hewtoygol makko ton o wara, lonngal ngal o loottonoo ngal nde, so tuubii ngal, ngal ɗon o loota ɗum, tawi ka aljanna o yaarata. Mo e huunde o waɗaali, ko anniya makko on tawi no laaɓi, anniya si moƴƴii tun, inchallah, golle ɗen moƴƴay. Nelaaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama li kulli mri'in ma nawa." Golleeji fof ko anniyeeji ɗi jaɓirte, neɗɗo fof ko anniyi kon o mari. Inchallah, si ko soobee ko woni ka wonki, on tigi no anniyi janngude, inchallah, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wallay mo no o janngira. E kadi, yo hunu tun huloowo Allah. Joomiraaɗo wi, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Hulee Allah, Allah okkora on ganndal. No woodi ganndal façon ɗiɗi, no woodi ganndal ya tinno haa heɓa. No woodi ganndal ko Joomiraaɗo okkata neɗɗo on, sabu hulugol makko Allah e rentagol makko ñaamude ko harmi, e haalude ko harmi, e teekidugol e bonɓe. Allah subhanahu wa ta'ala okkira mo non ganndal ngal, ngal ara tun e hoore makko, ta so kala ko haalata e no feewi. Ɗum no yo Allah subhanahu wa ta'ala hawrin en ko yiɗi e ko wela. Amin. Jazakumullahu khairan. Haray oɗo kadi lanndi, o wi ko honɗum woni ñaawoore suddiiɗo mo anndanɗaa hoore ma moodi makko yamiray mo janngugol wano Qur'an, suddiiɗo on saloo few? Naam, haray ñaawoore on suddiiɗo ɗon, na moodi makko o woopi, ko joomi makko o woopi taw. Bone on ko ɗon ɓuri wonde. Ko waɗi non mo bee yo wakkilo piiro tagoore nde, wota wakkilo piiro, tippiro taguɗo on. Haray moƴƴaali. Ko Joomiraaɗo farli e dow makko janngugol ado o heɓunoo moodiwo, o heɓaali moodiwo, janngugol Qur'aana no farla e dow makko. Kono no farlira e dow heddiiɓe fow, sonnaaɓe wo, worɓe wo. Ɗum non haray, si tawii kanko sonnaajo on no jeyaa e ko o ɗoftorta moodi makko, waɗugol ko moodi makko yiɗi, en tant que moodi makko yamiraali mo ko harmi. Eɗen anndi hay Akhdari, hadiise Nelaaɗo no ari ton, mo en fow annduɗen, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Ɗoftagol alanaa tagaaɗo on e nder woopugol taguɗo on. Hadiise goo inni, "Innama ta'atu fil ma'rufi." Ɗoftaare nden ko waɗɗi ko ko moƴƴi kon, ɗum non alaa ko moƴƴi ko gorko yamirta sonnaajo mum, tawi no moƴƴi, hewtiti janngude deftere Allah nden. Jooni non sonnaajo on inni janngataa, haray ɗen inna gorko on ko yo waɗu piiji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗin. "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira." Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala inni ɓen rewɓe huluɗon ɓurtinkinagol foñugol mum, waajeeɓe, waajoraama ko aayeeje Qur'aana e hadiiseeje, ma noddoya ceernooɓe annduɗaa no mo ɗoftoo konngol mo waajoo mo. Si ɗum ɗon feƴƴii marsaali, Joomiraaɗo ene woɗɗito mo e mbalndi, taƴoɗaa mo e mbalndi, yaama jowi mo suno haa o waɗa ko wiɗaa kon. Si ɗum ɗon kadi tawi marsaali, Joomiraaɗo inni yaa pii mo, ko ɗum haalnoɗen naane, Nelaaɗo maaki hara ko piggal ngal haa barminoowal na heloowal ñiiƴe, ko piggal hulɓingol. Si tawii non ɗiɗo tati marsaali, haray ko raɓɓiɗi haala kon Joomiraaɗo innata seeru. Kono non, amma menen siɓɓe maɓɓe, meɗa wawma wiide seeru mo, haray fii honɗum waɗi, "La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hadda Allaha wa rasulah." Joomiraaɗo wi a tawata neɗɗo lundiiɗo Allah, neɗɗo, masalan, gondiiɗo Allah no wondi, no teekidi, no yiɗindiri, no naɓidi e neɗɗo lundotooɗo Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo mum on. Hay so tawii non ko baabira maɓɓe maa ko siɓɓe maɓɓe. Ɗum ɗon haray sonnaajo saliiɗo janngude Qur'aan, tawi moodi makko no faalaa yo janngu, haray de yo anndu mo woopi joom makko, himo woopi moodi makko, o tenoytaa ɗee ɗoo woopanɗe fof, njoddi majje o tenoytaa ɗe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, fewna mo. Amin. Oɗo kan no lanndo, o wi suddiiɗo tawa o tigganooma nokku goo, o jibinii ton ɓiɓɓe. Yo non o faalaama, yaani yawde hiwroyo ɓen ɓiɓɓe makko. O ari, est-ce que no daganoomo ka o ñorta yeeso makko ngon fii, yaani yeeso moodi makko on jombunooɗo mo ara non tawi accitii mo? Haray jawaabu on ko laa, sellataa ka o accita yeeso makko. Si mo waɗi hijaabu yeeso oo ɗoo gorko, o ko gorko janano ni. On ko gorko janano, haray ko ɓiɓɓe ɓen o. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.